mum. Musidal men julɓe oɗon gacca hakke sago Allah sagoji men. Joɗade amen e nder leydi Gambia e nder Serekunda joɗade amen e nder Sinthiou Alaji joɗade amen e nder Dinguiral Alaji Bathily joɗanade gorko mbawɗo mo wawetake ɗo wali foof ene wawa fasirawo makko. Kañum mbi'anmi jamri taƴori jamɗe moƴƴo Alaji Bathily moƴƴo Aminata o woni Ousmane Ly gorko mo hewani haala heewi golle gorko mo hewani haala jogii cuusal gorko mo hewani haala jogii moƴƴereji gorko mo hewani haala mbo Allah tagani yurmede gorko mo hewani haala
mbawruɗo e tagore banin adama mbeɗen jooɗi e dingiral gelle maɓɓe moƴƴo baccali Ousmane am taniraɓe alhaji Jali Sara Seydi ɓe jooɗima e jonde ɓe jooɗanimama e batte jonde weltare ha e musidal dental ñañoji joɗiɓe e ɗanniɓe en mbaɗi salamuji wona to leyɗe tubakaɓe waɗeɓe wona e nder centre afrique ko jooɗi e jonde nde ko min Moussa Bambaɗo wonko jaggi e daɗe ñañoji moƴƴa Habibatu Seydi e korka balde baɗiraguel Aliou Sana Seydi mbaɗo wonde e dendiraɓe am jagganɗo en e daɗe jimri Anta Seydi moƴƴo Aliou Sana Seydi e Khadijatu Kande on nani hodde Demba e Kisole Demba on ndu hacca Pular joni joni moƴƴo Aliou Sana Seydi si welima mbi'a Samba Seydi e Yaya Mbalo on nani mbo watta erde o woni Demba Bambaɗo bisimilla ma Anta Seydi jaggude e tuggere Ousmani o miñiti ko Hamad Ly e Nene Ly e Demba Ly e Ousmaila Ly e Asanatu Ly e Boubacar Ly e Ami Ly ngaran e Umaru Ly
koddijo maɓɓe giɗo maɓɓe o woni Fanta Sabali. Garan e baccol Babi Lali Samballe Kibuba Nyalle o woni Samba Mason. Ngo Allah fecci martaba mbawɗo mecce makko. Sanian jambar debbo o woni Hawa Togora Hawa. Wallahi a yejitani jinnaɗo meɗen o woni Aminata mbo wondi e nawla makko miñiraguel makko o woni Kumba Kumandaji. Ousmane am ko ɗo min mbiyanno si pullo fini subaka yarani ataya e keddam, yarani kosam, yarani mew, yarani gaji, wota hulɗi bu pullo mbiya ɗum aɗa yara mone e nder galle bamma. An mbi'a mi pullo mbo yarani mone. Wambaɓe ma e nder Kolda wallahi
jambar kelengana o woni hammalli Usman am ko ɗo jinnoɗa heɓima